Haray ko musidɓe am fulɓe, mi salmini on Fulɓe TV. Anndintingol wonndema miɗen jokkondiri e fina tawa Tabital Fulaaku mo ɓe waɗi wasu on. Jokke men tan, min addan on ko feƴƴiten ko. Hiɗon anndi no woodi ka min haaɗuno. Haa jooni ko ɗum woni en jokkitude. Jokke en ndaaro yewtereeji waɗɗi fayda ko waɗi toon e welo welooji. On jaaraama ko Yusuf. Ɓe calminma, min cokli noon. Min ɓe kolluma, Gambia e Guinée. Ko huunde wootere nde. Kala mbi'o mbimi e mbimami nder Gambia ɗo en, on ɓen ma pondindiri. Ko on huunde wootere nde. Ɗum tagi ɓe njehi haa ɗo chief ɗo, chief imminimi, yo ɓe ngar haa ɗo ma ɗo, ɓe calminma, ɓe ngandana, ngandade ɓe ɗo ko ɓe Guinée, si ko Gambia ɗo ɓe njooɗi hannde. Hannde ko ɗo Allah waɗi ɓe. Ko ɗum o immindirno min laawol mum ngol, woni laawol ngol ko laawol jam tan. Ɗum woni laawol maɓɓe ɗo Gambia. Ɓee ɗo fof kalifa e sara nde, te ko ɗo Allah waɗi ɓe hannde Gambia ɗo. Te pulaagu ɓe nanngi haa tiiɗi. Kala ko pulaagu immini, ɓe ndarri ɓe heen jemma e ñalawma. Jemma e ñalawma. Eeyi. E minen ko Gambia ɗo men jibina. Ko mawɓe amen arno, baaben amen immori Lagine ari. Kono ko ɗo men jibina. Kono ɗi kelifaaji amen ɗo fof ko Lagine ɓe immi ɓe ari. Kono Allah waɗi gila ɓe ari ɗo, tampere haydara alaa. Ko jam e jam men woniri ka leydi ɗo. E gila ɓe hewti ɗo, ko teddungal, ko laamu tun ɓe jokki. Ɓe alaa e ŋiiro ŋaaro, kala ka pulaagu ngun woni, ko ɗon ɓe dari. Meɗen weltanii ɓe no feewi. Menen ko men jibinande, men meeɗaa yaade Lagine, kono meɗen yetti Allah e kelifaaji ɗin. Aada amen ko ɓee ɗo woni men e hollude. Men jarnii ɓe, ɓe jaaraama. Aray ko adii kon, en yetti Allah, taguɗo en on ko waawi en tummbindirde ɗo kadi. Aray min innde nden ko Docteur Abdourahmane Ba. Aray ko jibinande Fuuta Jaloo, ka wiyetee ɗon Pita, Timbi Tunni, Hoorewri. Aray ɗen jooɗii Conakry kadi. Aray miɗo hewti ɗo fii ngal noddital, fina tawa meɗen ko noddita Gambi ɗo. E arande an nden e innde Alaji Alpha Amadou Diallo, woɓɓe maɓɓe Alaji Alpha Amadou Kuuru Diallo. Ko ɓe maamu, njulaaɓe meɗen mawɓe wonɓe Conakry. Aray ko kamɓe ɓe meɗen haanno seenodude. Aray ɓayti piiji ɗin no heewi ko jogita, ɓe immini lan yo mi ar, mi représenta ɓe. Kono non, yi'ugol ngol on ɗo, aray ɓurti men weltinde. E hoore ɗum mi anndaano non kadi dey hiɗon ɗo. Si tawii meɗen annduno fii mooɗon ɗo, aray ko men weerataano nokku goo. Ko ton men waawnoo weeroyde. Ɓay ko ka tigi tigi on non. E men anndaali. Aray ɗon on men torike yaafuyee, parce que bi hanki jemma meɗen ɗo e waawaali tindude. Aray ko ɓe holli ɗo kon kadi, ko ɗum ɗo woni ko men faalaa. Tawde ka yahuɗen woo, ko yen tumbondir e ɓe tawɗen ɗon ɓen, wontida ɗon. Ɓiɓɓe jibinaaɓe ɗo ɓen, ɓe no ɓee ɗo ni, ko wona ɓe ɗo, iwdi ndin ko to, kono ko men ɓe ɗo. Hara en wonaali hoɓɓe ka yawɗen ɗo. Si en wonaali koɗo, ko yani ɗo wo sendoɗen. Moƴƴere nden ko enen, si ko asku muɗum kadi ko enen e ɓe jooduɗen ɓen. Ka yawɗen wo, ko en jogito ko ka men. Hinaa en hoɓɓe, en alaa yahude. En humpitoyto non, kono ko ɗo woni ka meɗen. Ɗum ɗon ko en jogito ɗon. Naamu men ngun hara en accitaali ngu. Naamu ko jogitiɗen ɗo kon, ko yaadi e diina kon kadi hara en accitaali. Haray ko ɗum ɗon menen men wiyata mo kala ka woni ɗon yo tiiɗu ɗon, yo dolnu ɗon, yo tambito ɗon. En anndaa ko honto goɗɗum adoto heɓaade. O anndina, wano so en ndaari hannde Sarlon, hannde on yii ka fewndiɗen ɗon. Onon mawɓe ɓen hiɗon geli no Sarlon no fewndorino ɗen. Hannde ko en vice-président. Hein? Ɗo kadi no yaheede. Yo fayɓe ɓen janngu ka lekkol. Ɓe jannga lekkol ɗon. Ɓe naata ka sooriyaagal. Piiji ɗin fof ɓe waɗa. Hara naa ko tawruɗen mawɓe men kon no moƴƴi. Jogitoɗen ko yaadi e diina kon. Kono en sansa e piiji ɗin, parce que aduna on no sansude. Jooni ko en waɗir noon piiji ɗin, inchallah. Men weltanike, men jarni e président meɗen ɗo Alaji Demba, meɗen ɓurti weltaade tawgol hiɗon wontidi e makko ga. Meɗen naɓidi ɗi buy, naɓidi e buy e baŋŋeeji ɗin fof kadi. E wano mi wiiri noon, yi'ugol on ɗo no ɓurti lan weltinde. Si mi arno ɗo mi yi'aali on kadi, ɓernde nden tigi haray no laƴƴi, en réalité, haray no wulli seeɗa. Ɗum ko noon woniri. Haray no wulli. Ɗum ɗon haray ko mi ɗumanni o, koko tawi kon en tardi. Sina ɗum hanki ko ka oto men sertayno, ko ka suudu toon mi wonno yaade. Mi yiltidino ko ɗum, ko ɗum wonti. Haray men weltanike, men jarni. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Mi salmini baabiraaɓe am dariiɓe ɗo ɓe. Mi salmini oɗo Yette Bari, mo ngannduɗaa ko leydi Sarleon o immi. Miɗen mbelti. Machallah, Guinée Conakry. Min mbeltiima no feewi he o daraade ɗo. Onon Fulɓe Fuuta, leydi ndi ɗo ndaroɗon ɗo. Sabu o haali ɗo haala mbaɗka faayda. O wiyi on tinno, ngonon ɗo foti ɗo wonde waktu fof. Te seede ko ɗo poɗɗon wonde ɗo ngonɗon. E Boubacar Diallo yi ɗo. Boubacar Diallo mbonoɗa Makka Sader, ko kam woni district chairman NPP mbo Ñaani. Firti sa yi o waɗa ɗuman, te ko Pullo Fuuta Guinée. Ɗum firti ko ɓe ngoni ɗo ɓe poti ɗo wonde. Ward Kuntawor hannde ko Modou Bari, miɗo anndi o alaa ɗo. Kono ko Modou Bari woni ward o, ko kam woni council o, ward council o Kuntawor ɗo. Kanko kadi ko Pullo Fuuta Guinée. Firti ɓe wonde yimɓe no moƴƴiri, kadi heɓe woni ɗo ɓe foti ɗo wonde. Ko ɗo laamu woni ɓe wonta. Machallah, miɗen mbeltani Allah, miɗen mbeltani ɓe. Se ko yimɓe jinngooɓe, ko jinnganooɓe leñol maɓɓe. Ko ɗo ɓe poti ɗo wonde. Mi weltiima no feewi. E hooreejo amen tedduɗo, bila hanki ɓe noddunoo kam, ɓe mbii yo mi ar, ɓe ngokki kam kayitol, ɓe ɗon mbinndi liste maɓɓe o tout, pour mi addan ma ngol, mi hollu ma, ɓey he ɓaawo Allah, ɓey he ɓaawo ma, ɓey he ɓaawo président Barrow. Kono taw jenngi, ko rimi waawde yettinde kayitol ngol. Kono hanti tawde Allah waɗi on ngarii ɗo ɓe ciwa funtu, ko ɗum woni teddungal mon. Ɓe mbiino ɓe ngara ɓe calmina on, kadi ɓe njiya musidɓe mumen Ginenaaɓe hooreeɓe ɓe calmondira e maɓɓe. Neeniraawo am Kumba mbonoɗa, Baaba Diallo, Baaba Abdoulaye Camara, Baaba o, dal ɓe fof, ko yettere Allah. Ko yettere Allah, ko kelifaaji moƴƴi no feewi. Bisimilla mon. Min mbeltaniima Allah, min mbeltaniima. Mi yetti Allah, mi yetti mon. Argol mon ngol ɗo, e on adi e jam, yo on hoto e jam. Kala kadi ko duwa ɗo kadi fof, yo Allah lanɗo on jaabi, jaabina e men fof. Minen kadi min weltike. Woodi point gooto mo yewtaymi ɗo seeɗa, acca mi woli haala français. Kono ɗe galle ɗo, o wi o fonno hara ko amin jippi ɗon. Haa jooni ko amin jippi ɗon. Sabu kun paykun ɗo, ko ɓiɗɗo meɗen. Ko enen jibini mo, ko enen fembi mo. Neyri mo diina kadi. Sulaymana wiyete. A nani, ko makko immi ko Fugu. Fugu, Maali. O faami. Awa kadi ko ɗon kadi Allah waɗi kadi mi wondi e baa makko ɗo. Kala teddungalji fof, mi yaade e baa makko. Jam e kisiyee. Haa jooni mbo ɗo. Baa makko yehi kono mbo teddini men. Menen fof kala ka min hewti ko baaba, baaba. Mo teddini men. Kanko darni o palaasi ɗo, fewni mo ɗo. Kono o wullinaali ɗo goɗɗo, o yawaaki, o addanaali min fitina. Haa jooni ko e galle Pullo Fuuta wonɗo, ko e galle amen kadi wonɗo. Haray ɗum ɗon ɓeytana on ɗum ɗon, ɗo nden paykun kun yaara yeeso, danda mo accident. Onon kadi min weltike buy ngaral mon ngal. Minen kadi wonɓe ɗo ɓe yiɗon ɗo ɓen fof, kono o wiiri on ni, ko minen woni neene gooto. Ɓe telmilino ɗo, après ɓe gaawalno ɗo, parce que ɓe fof Nations Unies no heewi ɗo, meɗen hawri ɗo. Kono mi wowlo ɗo, ko mi Kumbiya. Gaawal. Eeyi, ko ɗon tigi mi jeyaa, ka centre ɗo. Kono Allah waɗi ko ɗo jooni mi jooɗi. Haa mi wonti ɗo ɓiɗɗo leydi. Ɓiɓɓe am fof woni ɗo haa yehi leyɗe. Fof haa janngino gollude laamu. Laamu ngu mi yaade e makko moƴƴa. Teddungal no woodi. Kala ko fewndi, ɓe holla e men. Ɓe wullinaali men, ɓe aaninaali men. Surtout noon o seefu Gibo jooɗi ɗo, ko teddungal tun, jam e kisiyee. Awa laamu ngun no ɓutti, toranoɗen Allah laamu ngun yaara yeeso. Hokka en jam, ka men ton Gine haa ɗo ga fof, yo Allah hokku laamu ngu jam. Si laamu heɓi jam tun, miskino heɓi jam, heɓi jam. Toranoɗen hoore en, toranoɗen laamu ngu. Ɓay hare na min tun o yewtata, haray mi weltike. Oɗo kadi giifo amen ɗo, min du'anike ɓe Allah ɓoynu mo yeeso amen. Barke sabu annabiijo, barke rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Barke hurmati nasru min Allahi fathun qarib. Amin. Amin ya Allah. Albarka mon baaba en. Min weltike. Goonga. Haa ɗo weltaare haaɗi. Naam. Min si mi yii Fuuta tun, naam, tawa mino welti. Goonga sellu. Dalilu an, naam, mo hawtumi neene gooto, baaba gooto, ko Pullo Fuuta jogii mo. Yimɓe jibini e makko ɓiɓɓe worɓe, ɓeya ko sordolooɓe hannde, ɓeya ko polisaaɓe, kilifaaɓe e laamu. Allah. Te ko Pullo Fuuta jibini ɓe. Minen ko min esiraaɓe mo. Miñiraawo an goɗɗo caati amen noon kadi ko Pullo Fuuta jogii mo. Minen wondunoo ɗo hanki jibini e makko ko e jeenayi. Nde min si mi yii Fuuta rek tawa minen welti. Wallahi ko goonga. Sabu ko min e mon mi waawaa sertude ko wiyetee ko Fuuta. Ko wiyami ko noon julɓe ɓe. Naam. Pullo o annde pullo ko pullo tan. Goonga selluka. Pullo waawaa sertu. Mukko, wallahi. Sabu hannde si mi immodiima ɗo e mon en yehi Lagine mi wiytaama Pullo Fuuta. Mukko. Aan wiyata kam on tuma Pullo Gambi. Nden pullo ko gooto. Wallahi, wallahi. Ɓaydi nde ko leydi ndi inni immiɗaa ndi innireɗaa. Wonaa leñol. Ko leydi. Leydi inniraɗa, ɗum woni Pullo Fuuta. Pullo fof woodi ka o iwi. Neɗɗo fof woodi ka o ini. Si en sukkili ɗum, wooda gooto fof ka nawta. Nden yaafondiren sabi Allah, jokkondiren, heƴƴindiren, muñondiren, sukkondiren, cukken e laamu, kala laamu laamiingu leydi ndi, cukken e muɗum. Bisimilla, albarka, a jaaraama. Mi yaadaani e neɗɗo gooto jooɗiiɗo e leydi laamaandi, mbiɗa aɗa haɓa he laamu. Min mi yaadaani e on de. Kala laamotooɗo mino yiɗi ndewɗen njaaden e muɗum. Sahi hannde eɗen e ngal ɗo teddungal, caggal Allah, ko laamɗo meɗen leydi o sakki junngo muɗum e lees meɗen. Haa ɗum waawi waɗde. Yamiroore mum, min njaadi haa galle mum, o immini yimɓe, o tawtini min, yo ɗum waɗe hannde on njiya ɓe to dulaare to, si Allah jaɓi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nden eɗen njetti Allah, hanki si ɗen wonno ɓaawo, jooni en fuɗɗike funtude. Gooni noon luttugol men ɓaawo ko he men. Yawtude yeeso kadi ko he men. Si en kawri, kala ko hawra, renda, waaway. Kala ko saakaare, laa ko jibinda si wonaa waaweede. Nden kawren, nanondiren, faamondiren, ɗowtondiren, wonen gootum, wonen enɗam gootam. Faamondiren e dow peewal. Faamondiren e dow peewal. Faamondiren e dow yiɗondirde. Si en faamondiri e ɗen, ɗen faamondiraani ka ɓerɗe kadi yaata. Tinnoɗen, mbaɗen sabi Allah, te paamondiren e ɓerɗe laaɓɗe, yaaden e ɓerɗe laaɓɗe, ɗowtondiren e ɓerɗe laaɓɗe. Sa laari hannde leyɗe jelu woni ɗo. Ɗo ɗo dariɗen hannde, ko leyɗe jelu woni ɗo. Afrika hannde, a Pullo tan heɓi wiyeede leyɗe 20 e goɗɗum kala ka tawi yaaɗa tawa ɗon Pullo. Pullo tan heɓi ɗum. Wallahi, wallahi woni goonga. Enen noon ɓuri heewde, kono ko enen ɓuri fanɗude kadi. Ko enen ɓuri fanɗude kadi. Honɗum famɗini en? Ko en renndaani. Wallahi, wallahi. Si en renndiino tan, wonno tawanno hannde ko kala ko wiiɗen, ko ɗum waawi wonde, sabu keewal. Nden nganndon, laamɗo hulaani joom jawdi. Laamɗo homo huli? Joom mboolo. Wallahi, ɗum selli. Joom yimɓe, ko on laamɗo o huli, ko on laamɗo o yiɗi, ko on laamɗo kadi yiɗi yo won waaji makko. Sabu joom yimɓe o ko on jibinta jam. Ko joom yimɓe on lamminta laamɗo. Nden hombo laamɗo o hulata si wonaa on? Assalamu aleykum wa rahmatullah.